pas le faut de l'emploi déjà mais il faut non garder quoi ben non parce que il faut non garder fiyo ani déjà mimi hali maana si nini mala media asike kusema tarakwa ne kadi miara mipili toka Yesu parce que ani déjà mi biro ma kuma njodi mi yodi ko ande kono wandala ande wanene gota na gure jango mi afami mais biro ma arido ala kuma yoda ala kuma ngira no fiya jumbu na avantage ma afamu mimi kozima ande minganda yota lango mimi mandwa hasi ngwata ngwade sabuma parce que l'ange a fait jandala ngona fatala afami mais je me demande où est le problème quoi on s'alanda jumbu quoi hande tawta yida woni capable da go do ko bindi da mari ko bindi be don foda finance de be voyage kadi do copine ma voyage ni mo ye Dubai warti sa jombu no har ko be ngoma onda na be dum ko no wada no ma ko no avantage ma o ma je comprends non tu comprends pas ah bon mais sincèrement tu comprends hande kam on do andi ko bindo ma halandi mina to sala ko Allah parce que Allah ko mi halandi ma quoi sayda yinno weldi kam mengal vraiment ngara yinno accepter ko mi hala mako mais bini ma jum mo mi holli ma do jibe bu ay ni mi dare na ay bali mi dari ay ni dum nga toujours ko mengal en compte convaincre da joni mi salaki andi ko problème compte faut pas souta ki problème la mari problème on souta ki problème non mimi wata ide problème hala la mi ndike mo compte problème est ce ali la e wadi mawdo ngaleri dido mawdo ala ko dum naki jona di moy Allah wadi ay bi moy mawdo ande yes ko nayo jombuda do be la mari ben ko be nyama mawdo tari ko compte wonda anga zena tawda indi suudo tawa e bengo ala nder do mawdo y a pas de problème tu as raison ndara inshallah mi donnima délai parce que hande c'est vrai ça y nenen hoti non fo no e mabbe mais inshallah mi jabata habe fi jombugol ndare no mi jira dum o wadi mais do ba nene yayi mi dare joni enen do wallindirten hammina bagoroje ɗum ɗo fof na probléme noon ɗo mawɗo ɗum ɗo fof na probléme mi yiide bappa en ɗo ɗo woni ala jaɓude ko wawa non mi jaɓaymi mais y a quelque chose on essaye d'étudier ça inchallah dare noon mi halan concentré je vais voir inchallah mon doku ɗum kalgal noon kadi mi annda siɗa anndi jiwo jiwo gono ɗo an kadi noon jonnala solution par ce que ɗiɗi ɗin fof ma donodiren haqqil quoi ko goreji ɓen ma ɓen ma ngara noon ɓen ma goreji maɓɓe quoi andi kamɓe heytida ko mi faala jumbude kadi par ce que mi yettuma han fayda fo woni clou mais pijiɗi alichallah mum yaali o hawdiɗa o kadi wata lata ene ne kanko nene ɓe yewtidi ɗo ɓawno ɗo yiide nene ɓe yewti pijiɗi fof fayda ar woni ok mais pijiɗin c'est pas facile wallahi halicina c'est pas facile de non problème mais so tawi woni no tawɗa noon so tawi no moƴƴama an par ce que gawno jombude an mi lance ko de kuuri ɓe ma on ɗo hande kadi on équipe makko ɗon sincèrement tawde yata commune ko hakkillani jokka en la ale abandonné an sincèrement non oɗo mi yalden haqqille makko haqqille aduna on oɗo ko simple flamme so oɗo kaka flawa wonno waɗi ɗo neɓani ko waɗi ɗo bon quand même ok ɓe andidir noon ok mon ko torɗen ko Allah moƴƴinañi essentiel on goɗɗo to jaɓu mawɗo ma wondira piwum gotum tawta wawi wadde convaincu nene ɗon ka wadde ko wawi convaincu nene min kam kamɓe ko fiiɗi yoɓi ko walla ma moɓugo jawdi ma ndi ko ɗum o ma obbisan y a pas de problème convaincu inna programme joni woni on ɗo ça va quoi inna géré ok non problème mais yewtoy na probléme joni min yomi yaw quoi noonlan ɗo e yiidu voilà joni yettite vraiment Kalsina, je suis vraiment content de toi. Non problème. Merci pour le conseil. Merci. No problem. No pala toka adesso gorko go comigo. No, mere sale de no. Apa amiga? La. Pas de problème. Non, bene bale. La. Il y a pas de problème non. Kalsina, quand faut la faida. Pas facile. Wallahi. Mari gonga be, mari gonga. Salam alaikum. Salam alaikum. Waalaikum salam. Jaram de babe. On jaram de nala dong. Alhamdulillah. Eyo.
naka Banu lodi. alhamdulillah Mo be. alhamdulillah be fo be jam bira no ilo be way fa ko Kamera no fani be. alhamdulillah nani ade do ko programme on ti ado to la ngati ndo gato parce que programme ande haji wadi tani Barka mo hande barka mo yara mo. are hande la ngari programme bi ko la ngari fi nyalande la ngari fi ndo mfala anengol tengede Okay. ndo wona ga fi tengede Naam. mi sonna jon Naam. are Awela la joni wone ro kinan de hami kuma babe. Eyo minni joni da jiwo wo kum do wonten yo anni on tuyo ni kam way ko non be joni minani ko wala ko aba fi o tajugol nyalande en tundi do wata tajuni nyalande abo mi anda on wadi simi do yewtude ma awa do yiti to ko suudu yiti da e biro may miñiraɓe biro ma no ton kawiraɓe bappiraɓe ɗum fof no toon wayno wona ɓen noon fooɗa wawi ɓe noddude ardum kiiki haro min kadi mi yide miñiraɓe an tan kawrawɓe juuɓe wawen jooɗodude tummodirde ɗo e wente ron si Allah jaɓi cikkide ne wente ron no gueƴe ɗen juuliɗa haray ɗe wawi fottude ko an ɗo yewde ɓurte yewtude nan ellala haɗa ko tagede ni ko baben ella waɗali anni on tuyoni allala anni on tuyoni ne balle ɗo are yafoto reta ɗon par ce que nene sellare ɗe balle ɗo on tino ella waɗali ne wi komin fuɗɗi yewtude filmal ɗo no arde kam mais bon are ko wewtilanga de wewtilanga yewtilanga awa joni mi tigi babe miɗo salminama ɓe nani ɗo nanɗo sino ayi awa aɗo golle waɗi ɗo almay gaki sam ayino wulere ka golle ko golle wi naɗanɗa yaltinanɗa law waɗa huttiraɗa kono way ko ɓi saba ayno yiidirande ko ɗum ɗo bimbi we bimbi golle goote away hey ko nane ɓugol déjà mere lan habba ka yaasi ko fi haalango no fi mariage amon ok min e bama haray teddungal ma par ce que ɗa andi ko ono woni go reɓɓe andi ko ma haala ange hombo bama a tigi ɗa andi ko inno changeta faalaa plan ange hombo mira a tigi ɗa andi ko min e bama haala mariage dew gasi bama arkisa ɓuuri aduna on fof ɓuradna fo de par ce que ne woodi marɓe jawɗi ɓuuri mo marɓe mbuuɗi ɓen fof ɓen ɗon no ɓe andi histoire ji maɓɓe ɗi nandi kono ɓe yangude an kay ni bama nenklen ɗo e ndin jawdi ɗon fof hendike milla hande cumi amama ni ɗi komi haalanma o a yiyata a nanata ɗo de yomi par ce que naatoyde debbo e jawdi to ko mayde ne sendata mais min komin nakama peya toon nam ɓay yiɗa andi ko bama waɗi ko yiɗa yaade ukkoɗa ɗon peya toon nam ɓayla andi nini mi watama découragé de a suɓike ɗon ka mi découragé mi haalata fus ko falɗa ko watta déjà joni a ko ma o mbaale
teddugal tigi tigi on ene e kon merci na hala ɗum ko